o ceerto e oɗon kippu biyeteɗo Alhilal tigi ko ɗo uddi kabaruji ɗi Khalid Amadou Ba. A jarama Idy Diallo, ko an softinanno ɓalɗi ɗi joni joni o en ƴewet jandeji men tawi jangganta men de hannde ko Abou Diop. Kape se fayda rokkata on oɗo revue de presse. Ɗum ko lamɗo ko lamɗo ɗum noon jamruɗo yo habru ko ɗum addi ɗum ko joni ko ana keɗimi holko hesɗi hande eyo nder majji hondi gueɗe kewɗe na tenti e nder jayideji men hol guel hene gueɗel gotel guel ɓurɗa testadi owanna le président poron un gouvernement de solution yamirori lamɗo yettete ko wadde heddo fadde jokkaɗe habranno e wiidi journal en relief ñalawma hanki lamɗo leydi Sénégal yubbondino batu jagorɗe ngu aduri wadde ñalawma hanki no woni jamruɗo laamu mum peeje e peccorɗe ɗi laamu ngu foti ummanade yawno yacco ngam jubbude moƴƴiri leydi men Sénégal. Ɗo journal rewmi kotije joofi peeje nenodiral kono jencudi ɗe gueɗe goni ɗi lamɗo leydi men yamri oɗo gouvernement sonko ɗimmijo tawno goni jabɓe projet de loi de finance rectificative 2024 et projet de loi de finance initiale 2025 ha ko déclaration politique générale mbo sonko mbo journal la dépes mi holluti ɓoyta haylo témoin wi hanndi o pari parugol ngol Dakar Press tentondiri wiide ko Ousmane Sonko premier ministre namdiri secrétaire général du gouvernement ndo waɗa refeere gaynan ɗum on DPC mbo foti wadde ko ɓuri yawde yaccade hay journal le soleil wi ko ɗum déclaration de politique générale imminente mbo habri e nder batu jagorɗe ñalawma hanki les échos wi ko gongo ko sonko jogorɗo huccudiroyde e suɓaɓe tedduɓe ko ɓoyta aduni 24 heures mbiide ko suɓaɓe tedduɓe hes ɓe poftata saba caggal no joƴina min mbaɗa examiné projet de loi et de finance rectificative 2024 les écowi joomay namnima jagorɗendo ketto yimɓe ɓurɓe woɗɗude e nder leydi men kono ko wona ko ɗum ko presse leydi men mbo journal uji kewɗi ko nende journal les écho las kono site quotidien ndentinɗo dogogol galleji jaydiyankoji dewɗi lawol dogogol ngol direct news wi ko temedere e sappo e ɗiɗi tan organe de presse kormi coddo la presse direct news mbi e nder limade ɗi no jeeya hen cabanɗe joyi e nayyi presse en ligne téléji sappo journaux ji sappo e nayyi seenuji sappo e nayyi taw ko radio ji sappo e goho sen do radio communautaire et 6 web tv e wiide enquête ɓe kolliti noon ɓe dokki média ji ɗi kene won lebbi tati pour mbawa reftinde ko mumen ko lawol hanndi délai o heddi ko balɗe tati pour kalmo rewano lawol wawa reftinede lawol e wiide Aliou Sall ko manki gaddu mbaw wattede hen e nder on plateforme de déclaration des médias le quotidien no habru men ɗi galaɗi hen ko nende le quotidien 7 tv sen tv et la point actu wi hay point actu la source a et le témoin keptinaka addini journal le public mbiɗi ko ma jambal diagne bougane e aissata diop fall porsirama deƴƴere point actu wi ko ma jambal diagne holluti min jaɓata ndeɗo feere ndi rewani lawol ma demba as ndiaye mi holluti yimɓeɓe no pooti yewtidde haltidde tribune mi jagorɗo o koko yaɓɓi kuulal leydi men ɗo rokkiyere article 11 stipule darnugol organe de presse pour information politique économique culturelle sportive sociale récréative ou scientifique koko waɗi libre ala fo ɗo fawi ey dow yamirore nde tawno loi o koko waɗi fixé régime de la presse ko ɗum menace e liberté d'expression ha sedeb se neno sofno ɗum e wiide critique sedeb se seeki oɗo presse mbo Aliou Sall grand place wi ko gonga ko sedeb ummaniɗo haare nge keral quotidien mbi ko erdiɓe presse jagguirɓe ɗum jeeyam ɗo laaw l'indépendant innir ɗum ko bandi yagal laamu hay enquête wi ko ɗum wawnere e nder presse kono journal révélation et le peuple quotidien mbi Mamadou Ibra Kane président sedeb holliti jagorɗo wawa yamrude darnugol walla tentingol entreprise jayndi yankagal te ko source a gonɗa e haalde hoore mum waɗa créé ko 2018 au cabinet de la notoire maître Nafsat Diop 34e promotion jaltude sestibité ɗo Daoud Diam directeur de publication des différents publications 21 ans d'expérience e nder journalisme waɗine démissionné fonction publique e golleji mum jangguinugol e wiidi journal l'informateur caggal presse leydi men ɓe jogori huccande ko société civile ko wona ko ɗum ko ballal entrepreneuriat ngal journal levé wi laamu leydi men yiɗi ko hutorade microfinance islamique ko ɗon le point habri men Abbas Fall lomtima jagorgal travail de l'emploi et kalken wiye relation institutionnelle caggal ndo heɓɓi polgu ɗo e Dakar ko ɗon journal levé habri men coggu cofon kono yeeytoɓe kollitne saɗi wonɓe e guerew balɗe tati Alassane Kalidou Ba mbeɗo siftonnoro gertogal ey woofonde mbo hecci mi anda ɗum noon mi haaɗo ɗo mi siftoro kippingal kape se fayda rokka noon oɗo revue de presse. Jarama Abou Diop e robinama jeyandeji ko kanji uddi kabruji men e